bandiraɓe diine gande kese eɗen jogui khutba hande aljuma hade men juuloyde enen diine gande kese mbatten khutba ko hade juulal yontude e ni woni dendagal yimɓe kadi woda ko jogiti neɗɗo fof ko gando siftinta tan kala ko kalanɗo haysa andano sa waɗi kono siftori ɗum ni anda ɗum hankkantini e ni woni jogoɗa hen annene jiyande ha heewa mbaɗa ɗum développé ɗum woni gandal e philosophie ko sa haalnama hunde e ganda hon ɗum wonirta e ni woni dendagal binda ɗum joƴƴina so ɓeeɗo ngari kañumen gollira ɗum ɗon e ɗum woni nafoore yo bandiraɓe on calminama noon fof jarama on beltanama e ni woni hande ñalawma o e ni woni mbiɗen ko aljuma e kala aljuma eɗen gadori wadde yewtere hadde juulal yontude yo bandiraɓe on calminama on jarama noon fof beltanama en calmini dendagal wonɓe ɗe dente baɗade barke en calmini mawɗo Sambali chef de village Fanayi e ni woni noon calminirten deftere windere mawɗo Labba Diallo université ha nder galleji men pilel keɗel dar hala Samba Gudiri Sall en calmini dendagal bandiraɓe foof woni Oumar Ly gorko mbo Rosso tigui rigui bandiraɓe on jarama no fewi en calmini worɓe fulɓe moƴƴuɓe kadi yidɓe jewte meɗen kadi woni diine gande kese Afo Belɗo Hoore joom kiraɗe nayyi Dakar Abidjan Allome horko ƴere woni gañi kume bamum prince kume prince action ngaji social yo onon fof jarama en calmini Soya Samba mo Seymour mo jooɗi leydi France ko noon calminirten Alassane Séré Diallo bo leydi gandanɗa hoorema France gorko Wuro Molnajo e ni woni dendagal ko noon calminirten Demba Samba Thiangal Sow ɗi Demba Suuna Sow président ji e tigui bandiraɓe mbiɗen hande yewtere meɗen yahata ko cakke potteji fulɓe e nder dente WhatsApp yimɓe mbatta hakkillaji no moƴƴi ganda wonde wonko yimɓe ndendi hoto nemata ɗum ɗon woni enɗam ɗam ay enɗam ko hunde mawde sanne no fewi yimɓe ne mbawi settude jiyande politique jiyanɗe to banggue diine o ko ɗum woni o ko lawol ɗo lawol woni o ko ɗum ɗo woni kono hatta kamɓe fof koɓe bandiraɓe eɓe jogui enɗam ɗam ɗon so tawi bone o ari tan kamɓe fof koɓe heɓɓe hen kadi yaayi moƴƴere arde nde kadi koɓe heɓɓe hen saabu sa eɓe jooɗi mbadda cakke potte eɓe jennodira firti kay jamɓe goni sinno tawino kay guerre ɓe goni goto fof ƴewanta ko bandum e ni woni dendagal e ni woni so tawi oɗo woni ɗum ɗo oɗo woni ɗum ɗo hay sinno ko on certi banggue lawol diine so tawi neɗɗo rafama wiyete koto bandi kono bandi ko so ardama wiyetake wonde oɗo ko ɗum ɗo woni o ko ɗum woni ko bandi ay enɗam makka ɗum intérêt général hay so neɗɗo jaɓani ɗum woodi e so tawi o mayine kayne ubbetake so wona e ni woni dendagal bandi ko en ɓe gari woni bandi ko en e ɓe o rendi ɓe e noon firti ko enɗam ko hunde mawde ko renetede en jiddente meɗen hande ɗen keewi fitinaji eɗen keewi dukoji e goto foof no ƴeewa mbete no yoola goɗɗo kono noon fonno wonde tan ko e ni woni dendagal jewte nafoje woni jewte ko ɗum ɗo ɓuuri ɗum e ƴeewen tawi ɗum ɓuuri ɗum ɓeten ɗum ɗon e ni woni dendagal ko nafoore nde kono yiyo ene nemo kono noon e ni woni ɓuuri hen hewde en ƴeewata nafoore nde ƴeewaten tan ko oɗo eɗen jiɗimo walla oɗo eɗen keɗombo ko haali foof e ni woni dendagal boni ko moƴƴi eɗen gondi hen ɗum woni fanatique yagal e fans e ni woni ɗum ala e intérêt général ala e nafoore leñol wonde fans neɗɗo woni tan sa woni fanatique an a ƴeewata ko boni ko moƴƴi ko e neɗɗo o ƴeewata tan ko waɗi fof ko haali fof aɗa yaadi hen ɗum moƴƴani ɗum woni jomum yaha ha nawma to ala ndiyam woppuma toon e wan noon kañum jogui déjà idée mum e conviction muɗum ko yiiɗi wadde ko foti wadde ina andi ko waɗata ko an dewɗo hen o anda kono rondoma nawma ha to ala ndiyam woppuma toon wayla kañum feere e taw an woppoyima toon an jahata ala ndiyam ta anda funnague hirnague e ni woni ala fof donkuɗa yantoyde ay donc firti ko neɗɗo saɗa rewa e muɗum saɗa heeɗo ɗum yo taw neɗɗo a yana andi oɗo to faami ngol ɗo leñol jiya fee makko e geste makko ganda wonde e kaɗo haala e ni woni ƴeewa yimɓe makko ƴeewa taw jeeyaɗo e ko woni ko waɗata ko e ni wonde holi kanko e so wona ɗum ɗon tan aɗa wawi jumde aɗa wawi gandanɗa hoorema rewde neɗɗo tawa ko dewruɗa e muɗum ko wona gonga ko yidde mere nafata neɗɗo hay goto fotani yiɗirde neɗɗo tan aɗa yiɗi ɗum e ni woni simplement ala neɗɗo yiɗat ɗum tan ko nafoore muɗum e ni woni dendagal nafoore neɗɗo no waɗi ko partiji ha heewi oɗo ko kaalowo yimɓe ne pina no dawra naftoro oɗo ko baajotoɗo ne hecciɗina ɓerɗe yimɓe oɗo ko baajotoɗo to banggue diine e ni woni dendagal no holla yimɓe e ni woni dendagal ne siftina yimɓe no jomiraɗo foti rewrede e ni woni dendagal relation hakkude innamade e jomiraɗo ɓeeɗo ko siftinoɓe ɗum ɗon yimɓe e ni woni dendagal kono fotani wonde e fitinaji e haareji e pooɗe nduure mo gandanɗa hoorema ala ko nafata e ni woni e cukalel kala ko yi bamno waɗa Allah bamno golla so mawni tan ko noon o gollirta hay sono ngata toon ɗum walla no herƴina ñiiƴi muɗum ni woni dendagal no yarata ene taɓorto foof e ni woni dendagal bakkitali muɗum e ɗosali muɗum
ni woni dendagal no weesirta juuɗe e façon haala mbaaji tawi ko haala ni woni puyka ko noon ɓiɗɗo wayata wanno neɗɗo fof ñambata ko mbo yiyo ni woni dendagal e nder kadi ni woni jangin ko noon wayi almuɗon hasi refta ceerno muɗum kala ceerno mum no wayi saɗa jangina noon jangin ko gandanɗa hoore ma ni woni ko tonguike kuule universel woni kuule adunayankoje kuule adunayankoje woni neɗɗiyankagal ɗum ɗon yimɓe fof no ndendi ɗum wiyata intérêt général neɗɗo jomiraɗo no haala e qur'ana laabi kewɗi haalta ko haala neɗɗo o wiyata neɗɗo o holi kañum woni enen o neɗɗo mo gonɗen ɗum noon ko teddugal neɗɗo no teddina kadi neɗɗo heeɓi ni woni dendagal nafoore mawde sanne no feewi woni tagirɗen ko yon mbaɗɗa évoluer woni tagaɗen tagodi men eɗen jogui koye ɗiɗi eɗen daari eɗen jogui peɗeli meɗen ɗiɗo joyyi ni woni dendagal gandiji meɗen mbaɗa développé ene miijo ina pewna ay mbeewa e mbaalu e boyi e rawandu gandanɗa hoore ma e wandu ɗum ɗon ngala miijoji wawde wadde ni woni jibde ciment waɗa huɓere walla ni woni dendagal fewnude pièce auto no doga walla fewnude avion walla ni woni dendagal wadde luwaji waɗa batuji muɗum ƴeewa ni woni dendagal hono no gurdam foti joƴƴinirede ha yimɓe mbawa wurde gurdam moƴƴal kulle mbawa wurde gurdam moƴƴam ay ɗum ɗo neɗɗo tan dañi ɗum ɗon ɗum noon so neɗɗo dañi ɗum ɗon ganden en gona éli e dow leydi woni éli en gona favori e dow leydi he tan ni woni dendagal aduna gonne ko tagade kulle ɗeɗo ɗe tagama duuɓi milliard uji ni woni dendagal e gone aduna he leɗɗe ɗe e kuuƴi ɗi e buuɓi ɗi e ñuuƴi ɗi kala dendagal ko woodi hande ko ganduɗen ko ɗum ɗo tagama e aduna ene yaha no yirlo hen panda duuɓi milliard uji neɗɗo oɗo tagaka hen cuwa taguede saabu aduna ngo so tawi ko deftere nde ujunere hello andu neɗɗo aroy hello temedde jeeɗiɗi aroy donc firti neɗɗo ke tagore wattindinde he jeeya donc ɗum noon firti ko ganden wonde no tagirɗen ni joguiɗen ɗiɗo hakkillaji eɗen poti wadde préservé e hakkude meɗen ndenen godagal ndenen gonka ni woni dendagal teddodiren e koye meɗen beele aduna ngo no yaara yeeso mbasen wadde corruption dow leydi he e neɗɗo tongo e kuule neɗɗiyankagal sa wujjata jinata a fenata a rufata ƴiƴam a taƴata endam aɗa yoɓa ñamale maɗa aɗa yiɗen kala aade hono ko jiɗanɗa hoore maɗa neɗɗiyankagal maɗa timmi ni woni dendagal ɗum ɗon so ala e neɗɗo ɗum ɗon moƴƴani e neɗɗo on ɗon tigi ɗum ɗo kuule neɗɗo innam aade foti tongade ko haɗata aduna bonde ɗum ɗon haɗa aduna bonde ina haɗa ni fitinaji e musibbaji neɗɗo fof ƴetta responsabilité hoore muɗum ko kalfinoɗa ko woni galle ma ɓesgu maɗa guesa maɗa ni woni institution mo gardiɗa o ministre maɗa ni woni dendagal bureau maɗa yimɓe rewɓe caggal maɗa mairie maɗa gendarmerie gandanɗa hoorema ka gouverneur ka président ƴetta responsabilité maɗa ha timma ko mbawɗa fodde wadde ko mbaɗa ƴeewa fewde ni woni dendagal mbasa ƴettude responsabilité ko poɗɗa wadde ko mbiyaɗa fawa goɗɗo ko ɗum hanma ɗum wadde on ɗon salos on salima wona fitinaji pooɗe nduure goto fof heɓa partisan yagal fitinaji mbaɗa e dow leydi he ɗum corruption e dow leydi he joomum golla ni woni dendagal ƴeewa développement mbiyeɗen tagiraɗen ko yen mbaɗ développé en mbaɗ évoluer mbaɗɗen noon ana yaara yeeso no yiyo innama aade nde neɗɗo jibinande e yalti e nder reedu yummum ni woni dendagal wone sajade yiɗi ko ummade yiɗi ko darade kono caggal ndo watti wiide omo ummonde watti ko haltade ɓe kippamo omo hippito omo hippa hoore makko ni woni dendagal watti nangude e leeso omo daro e tuntuleje ni woni dendagal kanko oɗo neɗɗo foode yiɗi ko ɓoccitade omo yaha ko ɗum woni innama aade ko ɓoccitade woni évolution woni dendagal oɗo neɗɗo watti e ladde ni woni dendagal yalta suudu porlamo gila nayyi jaɓɓudemo walla beyi walla baali ni woni dendagal no yano ha ɓooyi watti fijje hakkude galle ha watti yaltude galle no watti fijoyde ceenel minen mbiyata ceenel min jogui seyen ɗon to wiyete ceenel watti fijoyde ceenel ni woni dendagal no yana ha ɓooyi watti dusde ñalɓi e borti en omo yarnoya ni woni yano ha ɓooyi watti aynoyde ni woni dendagal ɓeeɗo janggoya ɓeeɗo tafoya ɓeeɗo ɗatoya ni woni han yano ha ɓooyi kanko neɗɗo watti ɗannado o yalta wuuro makko o yalta ni woni dendagal diwan makko o yalta leydi makko o yalta continent makko hande neɗɗo on jogori yaltude ngoɗo aduna ni woni dendagal no yaha e nokkuji goɗɗi ni woni hande weeyo ngo sa yeehi temedde 2 kilométre won yimɓe guuri toon e kay weeyo mehan guuri ɓen ɗon so tawi gandanɗa hoorema vaisseau muɗumen sumi toon to Allah wat ni woni dendagal wona ɗo tellotto ko banggue goɗɗo patata ko nokkuji goɗɗi patten jantata ga e aduna he neɗɗo nana yahi ha dow lewru yaɓɓi dow hen ni woni dendagal neɗɗo woni tan kay yaade ɗum fof jeeyaka e ɓoccitogol ngol yidde yaltude ɓe ɓoccitade woni évoluer ɓamtade ƴellitade ɗum woni innama aade donc jaadinen gande meɗen e pine meɗen ni woni dendagal tan ɗofti neɗɗiyankagal ni woni dendagal hakkude meɗen ni woni dendagal ƴeewen gabboɗen aduna goppen e gueɗe ɗe nafata woni ɗemgal haalde tan e fitinaji e dokkude e ƴattodirde e yennodirde e hoynodirde ni woni dendagal ɗum ɗo ɓamta aduna won waɓɓe ɗum ɗo mbaɗi réussi waɓɓe ɗum ɓe ko ɓen hande ndewɗen woni ɓen ndewɗen ko ɓen ɗon codaten kaɓirɗe mumen pinguji muɗumen codaten ni woni dendagal ndiyameje hay battateɗe yimɓe ngala sa yiɗi sodde ma jaaha France jooɗoya walla Amérique
vaccin ji mabbe pingo ha para ko heddi ko eni wonde nako be testata ko be gaddana en jabani golla dum non gollen ganden wonde innam aade mo gonde mo tuba ko woni o an neddo pullo mo gonda o e sonin ko woni dendangal bambarajo onon fokon yimbe onon fokon gotum onon fokon gandi mo goot sans dépend neddo jangde mudum e nedine ha eni wonde dendagal formation mo wadana mo rokka eni wonde dendagal neddo fo tongoto e formation mudum eni wonde dendagal hono neddo tongorto e demgal ngal bawda sa jibinama ka pullo sa hokkitama e gandanɗa hoore ma e nene ma e nder e ñalawma he goto a nawama wuuroyi Amérique sa mawni jogoɗɗa ko accent américain jogoɗɗa ko ɗemgal muɗumen a jogota ko ɗemgal pullogal ni woni gandanɗa hoore ma ala fof ñaaɗa ay needi ndin neeɗa ɗo ko ndin ɗon ganduɗa ko ndin ɗon joguiɗa donc neɗɗo ne hono neɗɗo fof noon wayi e kala banggueji fannuji fof neɗɗo formation muɗum ko hen fof woni e ni woni needi nehandi e ni woni dendagal nehen e ni woni yimɓe men nehde wa firtani tan nehde mo jibinɗa firtani tan nehde gandanɗa hoore ma e ni woni dendagal mo kalfinɗa ya nehde ina wona gila e ɗemgal e golle e ni woni dendagal e batuji kolliroji wonde baɗoji ɓe sensibilisé jangguinoɓe tindinoɓe jertinoɓe e ni woni dendagal e yimɓe ma ndenda hunde e juɓɓina ɗum e ni woni ƴeewa hunde meten nafa e ni woni dendagal tawa ina wawa yimɓe fof mbawa porfidde hen tawa ko intérêt général o yimɓe fof keɓa hen donc wonko yimɓe ndendi ɗum ɗon fotani nemede fotani e toñede fotani hoynede ni woni nafoore leñol nafoore gendi nafoore gandanɗa ko kala dendagal kono wawa nafde e ni woni tawa ɗum ɗon toñani hoynani kuule innama deyankagal donc firti ko jinɗen tan wadde khutba meɗen ko hono ɗum ɗon jinɗen yewtude mbatten hakkillaji ndenten fitinaji e haareji e caɗele e politique ko politique koɗo fof ne jogui intérêt muɗum kono ñaama hen tan ɗum wala hedara kono ñaama hen joni noon so tawi haw joɗima no halfinama leydi fof halfinimo hunde walla wuuro halfinimo hunde e ni woni dendagal hanko neɗɗo o tongo e kuule waɗandeɓe ko nafata e gollandeɓe ko nafata wadde ko waɗi fayida voilà donc firti ko bandiraɓe ko ɗum ɗon jinɗen ɗo seeɗa yewtude e ni woni dendagal e khutba meɗen aljuma haade yimɓe juuloyde e ni woni dendagal e bisimilla moɗon e dendagal e jewte meɗen e diine e gande kese jangguinde e tindinde e jertinde e ni woni dendagal tongoɗen neɗɗiyankagal e innama aade hoto waɗa corruption dow ndiɗo leydi hoto bonnu leydi ndi e ni woni tagiraɗa waɗa évoluer hoto jooɗo tan aɗa faji e ni woni dendagal gollu kala neɗɗo fof ko gollata sa wi chinois yo fofto wiyatma ko wonde e monde so mayima fofto aha so mayima fofto e ni woni goppen jooɗa tan eɗen daara tan eɗen paadi ala liggoɗen kala ko neɗɗo liggi dillidi e nder ñalawma he maw dañi hen ko ñaami a ɓooya dañi hen yiyande wonde e ni woni dendagal o daña hen o wuura hen e ni dendagal tawa o ɗaminaki hay goto e ni woni dendagal ɗum woni gurdam innam aade neɗɗo yo gollu e ni woni dendagal sen gollani e ni woni en ɓurete en ɓurama e ko enen mbaɗen koye meɗen ko woɓɓe jogui ko codoyten e gadda ko e ni woni dendagal guila e hôpital uji mabɓe fof eɗen mbawi ɗum heɓande koye meɗen en gollat tan janggen ndenden eɗen jogui ɗiɗon kaalisaji ko ɗo ɗi jaltata e leyɗele men jogui kanŋe eɗen jogui jama eɗen jogui kala ngaluji eɗen jogui gandanɗa hoore ma sukaɓe selluɓe Afrique naaɓe e temedere africain fof hen capanɗe jeeɗiɗi ko suka e ɗum ɗon weeɓani Europe naaɓe temedere fof hen capanɗe jeeɗiɗi ko nayejo capantati o woni suka ay donc firti eɗen jogui ngaluji ha heewi e ɗiɗon ngaluji noon yalu ɓurata cellal pular wi cellal woni afo ngalu donc sukaɓe to goni fof cellal woni ɗon ɗum ko gollen poɗɗi ɗon wonde e continent meɗen woni avenir aduna ngo e ni woni ngaluji kewɗi puɗɗima rappude e foof noon gartin timte Afrique ɗum noon janggen gollen sona ɗum a min jama uddirte wuuro maɗa walla entreprise waɗe ɗon taw onon yimɓe wuuro ngo mine baraji gona toon oɗon e liggoyaji puyɗe ɗon mbarña tawa arɓe waɓɓe hesɓe ardaɓe ɗon ɓe ɓen ɗon goni bureau ji muɗumen e climatiseur muɗumen onon ɗon goni mine baraji e nder nokkuji moɗon haydara nafata on e kañumen ne keeɓa million ngaji onon keeɓa toon tan koko ñaam ɗon par ñalawma son dawa noon ñamata donc firti ko gollen janggen e gonen ingénieur uji e ni woni dendagal gabboɗen aduna ngo e ɗum nafoore aduna ngo l' avenir l'humanité gandanɗa hoorema ke gandal e ni woni dendagal tongoto e ni woni dendagal wona tan jooɗade ne faadi e ni woni dendagal aɗa sikka min jeeyi ɗum ɗo tan hay goto ha ittudemi hen yo bandiraɓe on calminama jarama no fof beltanama bisimilla moɗon e dente meɗen e diine e gande kese en calmini Babou Samba Hammadji en calmini partenaire uji meɗen commercial en calmini dendagal yimɓe chef entreprise aji waɗɓe fayida golloɓe golle baɗɗe fayida en calmini docteur médecin scientifique Bayel Djibril Diallo mo l'organisation mondiale de la santé waɗi reconnaître gandal muɗum e ni woni dendagal fiyani ɗum tampon leɗɗe muɗum no nafa nerf sciatique e ni woni dendagal kala ɗa fiiji gandi hande jamanu ɗi sayti médecin scientifique wonde docteur Dieynaba Bayel Djibril Diallo ko baɗo chimie ne andi gandanɗa hoorema leɗɗe kamowo leɗɗe kadi eko jorɗo yaltina hen nebameje e yoni safrire jamanu en calmini e ni woni dendagal hono bandiraɓe meɗen foof heɗotoɓe jewte meɗen e dental meɗen CIN science en calmini gandanɗa gomum sukaɓe CIN en calmini e ni woni dendagal aynaɓe leñol e gardogol Ba Adama Dorel en calmini ceerno Abdoul Aziz Diem Dia Moussa Yero Moussa e ni woni mo fulɓe fof ndendi en calmini Diallo Abou Sambo Diel e ni woni dendagal bandiraɓe e yontaɓe leñol e gardogol Issa Amadou Boubou Diallo en calmini yuma hani an di mom tigui gondi an di bandiraɓe on jarama on beltanama noon foof bisimilla moɗon e jewte meɗen e ni woni diine e gande kese